Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. الحمد لله الذي أوجب صلة الأرحام وأعظم في ذلك أجرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بالحق وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وصلوا ما أمر الله به أن يوصل من حقوقه وحقوق عباده. صلوا أرحامكم بالزيارات والهدايا والنفقات. صلوهم بالعطف والحنان ولين الجانب وبساسة الوجه والإكرام وكل ما يتعارف الناس من صلة الأرحام. إن لصلة الرحم أجرا كبيرا، ولأنها سبب لدخول الجنة، لقول الله تعالى: إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. عن أبي أيوب رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: دلني على عمل يدنيني من الجنة ويباعدني من النار. قال صلى الله عليه وسلم، جواب لهذا الرجل السائل: تعبد الله ولا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. فأدبر الرجل، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن تمسك بما أمر به دخل الجنة. عباد الله، صلة الرحم سبب لطول العمر وكثرة الرزق، لقول النبي صلى الله عليه وسلم: من سره أن يبسط له في رزقه أو ينسأ له في أثره فليصل رحمه. فقال صلى الله عليه وسلم: الرحم متعلقة بالعرش، تقول: من وصلني وصله الله، ومن قطعني قطعه الله. Siɓɓe julɓe tedduɓe, yettoore wonani Allah tabaraka wa ta'ala, Rabbul Alamin, lanɗo mawɗo, bajjo, toowuɗo, seniiɗo, hattanɗo piiji ɗin fof, taguɗo ndii ɗoo leydi e nguu ɗoo kammu, tagi ndee tagoore fof, tagi Aadama e Hawwa, lontini ɓe, lontini mo e hoore ndii ɗoo leydi. E o waɗi mo e sabu yeñugol meɗen e ɗuuɗugol meɗen haa hewtuɗen ka hewtuɗen ɗo. En fof ko en taaniraaɓe Aadama e Hawwa ka aranu. Ka ɗimmum taaniraaɓe Annabi Nuuhu alayhi salam. Ɓaawo tuufaanu on, e ɓe Annabi Nuuhu lumbidunoo ɓen fof ka maayo, nawnaare, ugga, kolera. May arno yani e maɓɓe, ɓe maayi ɓe fop, haa lutti ɓiɓɓe Annabi Nuuhu ɓen tun, Saama e Haama e Yaafisa. Denndaangal ɓiɗɗo Aadama wuurɗo e hoore leydi ndin hannde ko geɗaljo Annabi Nuuhu alayhi salam. Weltanike Allah tabaraka wa ta'ala waɗɗinɗo, farluɗo e dow meɗen silatal arhaami, jokkugol enɗam maaji. Jokkugol enɗam e ko moƴƴagol e ɓe jeydaaɓe ɓen. Woni président ɓe bani Adama jeydi ɓen ko neene makko e ben makko. E neene gooto, baaba gooto. E baaba gooto mo hawtaaka neene, e neene gooto mo hawtaaka baaba. E ɓiɗɗo kaawu, e ɓiɗɗo bappa, e ɓiɗɗo yaaye, no ɓattondiriri non. Moƴƴagol e ɓen ɗon. Ɗum e njaatigiyaagal nandu tun ko non sirtu. Hutuba on ko ɗum o haalata. Fii jokkugol enɗam. Yoɓirgol moƴƴere, moƴƴere. Ma moƴƴagol e musiɓɓe mum ɓen, hay si kamɓe ɓe moƴƴa e ma. Wa azama, o mawnini, fi zalika, e jokkere enɗam, ajran, baraaji. Ɗo seeɗo alaa reweteeɗo si wanaa Allah. Seedete no Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallama nelal ngal e yottingol ngol. Awa, toro Allah subhanahu wa ta'ala yo juulu e Nelaaɗo makko on, e aali en makko, ɗum woni musidal ka o jeyaa ɗon, e sahaabaaɓe makko ɓen, ɗum woni wondunooɓe ɓen e makko, tawi no jaɓi ko o addi kon, hara na salii ɓen. Abu Jahali en kadi ari ko kamɓe wondunoo Makka ɗon, kono kamɓe ɓe wi'i o fenay, na o Nelaaɗo. Bal ko o yimoowo, ko o feetuɗo, ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗa. Ɓee ɗo, ɓe wurdi e makko, ɓe yi'ii mo. Haa ñande guerre Badri ɗon, 17 suumayee, ñande Allaahu on walli Lislaamu on, wurti julɓe ɓen, jippini malaa'ikaaɓe, walli julɓe ɓen, ɓe wari heeferaaɓe ɓen, Abu Jahali tawa e maɓɓe. Haa nden ñande hari ɓe wuuridi ɗon, kono ɓen ɗon na sahaabaaɓe. Sahaabaaɓe ɓen ko gomɗinɓe ɓen wondi e Nelaaɗo on, walli mo kadi, teddini mo. Ɓe du'anoo ɓee ɗoo fow. E kala iwtirɓe ɓaawo, nani innde makko tun, weltori, jaɓi. Jokki ko o accirnoo mofte ɗen kon, haa hannde ka wonɗen ɗoo, haa darngal ngal daroo. Ɓee ɗoo fow en du'anike ɗum, yo Allah tawnu en e maɓɓe. Si ɗum ɗon feƴƴii, ko onon yo jiyaaɓe Allah, maana onon ɓe wonɓe ka nder ndee juulirde ɗoo, hulee Allah. Si innaama hulee Allah, ɗum no yaaji. E taarifaatji, adresji, ko karamokooɓe ɓen firiri ɗum kon, mo bee e no faamiri heƴataa ɗon. Ɓuri raɓɓiɗude kon, si Allah yamirii huunde, ko yaa eto anndaa e no waɗirtee non, waɗaa fodde ko wawɗaa kon. So haɗii huunde, etoɗaa anndaa kon ko haɗaa, woɗɗitoɗaa fow. No yewtiree ni ka raɓɓinɗingol. Hulee Allah. Jokkon kala kon ko Allah on yamiri e mun yo jokke. Immorde e hakkeeji makko ɗin kanko Allah. Ko ɓuri mawnude e hakkeeji makko ɗin ko seedtanagol mo Allankaaku ngu, wondema ko kanko woni Allah, kanko e goɗɗo goo kadi hawtaa Allah yaagal ngal. Hanndidugol ngol e reweede, hanndidugol ngol e jarneede e gomɗineede, waɗireede fii mun, acciree fii mun, jortoree, hulee kambaaji mun. Kanko Allah o hawtaa ɗum e goɗɗo jaɓugol ɗum ɗoo. La huquuqi ibaadihi, hakkee jiyaaɓe makko ɓen, jiyaaɓe makko ɓen ko ɓuri mawnude e maɓɓe fow si ɓe mooɓondirii ko Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam. On ɗon hakkee makko on e hoore men ko seeditanagol mo nelal ngal, wondema ko o Nelaaɗo, e wondema o yottini, e wondema ko o goonguɗo, o fenataa, e wondema wanaa yo Allah rewide goɗɗum maa hay huunde ka aduna ɗoo, konngol e kuugal, masha Allah, kala ko wi'etee ko huunde, ko waɗetee maa ko accetee, wanaa yo waɗire telen ka dewal, sinaa ko Nelaaɗo Allah on rewiri Allah kon. Ɗum no jeyaa e goongingol nelal ngal. Wa alla yu'bada illa bima shara'a. E goongingol kala ko o wi'i waɗay kon, kala ko o wi'i aray kon, hay si araali taw awa, darngal ngal darotaako ɗum waɗaali. Ooji piiji Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam maaki waɗay. Hay nden ñande waɗaali, kono enen waɗi hannde en yi'i. Piiji ɗiɗi no hoore leydi ndin hannde ɓuraaɗi anndeede. Haɓɓitiiɓe daditii dariiɓe teniiji, piyooɓe yimɓe e hoore tooñe. Nelaaɗo on haalno fii maɓɓe. E rewɓe ɓortiiɓe, holtuɓe, holɓe, ooñiiɓe, ooñooɓe, noddayɓe e fasaad, noddayɓe e aawa saaku, noddayɓe e jinaa. Nelaaɗo on maakuno fii maɓɓe. Ɓe maaki ko ɓe yimɓe yiite. Ɓe maaki aljanna on uurataa ɓe. Aljanna uurngol mun no heɓora hakkunde ka aljanna on woni ɗon e ka wonɗaa ɗon ko yaarete duuɓi 500. Ɓe maaki lam arahuma. Ɓen hannde no woodi, si en gaynii julde ɗo, a yaltii ɗo, a yehi. Nelaaɗo on accaano ɗum. Ɓe maaki lam arahuma, mi yi'aali. Worɓe jogiiɓe sentirji e pataaji no piya yimɓe e hoore tooñe. Hara on tii waɗa wi'a, maa ko o waɗi kon piya, yenna wara. E rewɓe ɓortiiɓe, ɓe ɓorntaako. Ñoongooji woni ɗin ka hoore leydi ɗo hannde. Ko ño'etee addee kon ka leyɗe her feeferaaɓe ɓen to, e ko teelaaɓe men woni kon ñowde ɗo hannde. Dolokke, debbo yaha, hara foto no ɗon, e façon ñoongooji ɗin fof, o inna ko ɗum ɗo faalaami. Hara ka hakkunde ɓernde makko ɗo. Parti goo e ndu ɗo endu no yaltinaaka kene. Parti goo e ndu ɗo endu no yaltinaaka kene. Hara enɗi ɗin ko, ndu bee e majji no mari geɓal, hara dolokke on hewtataa ɗon. Ko tayre ɓe men woni ñowde, ko ɓiɓɓe men woni ɓornaade. E goɗɗum no wi'ee fant. Goɗɗum ka hakkunde koyɗe ɗo seekete, fewndo belenji ɗin. Goɗɗum ko ɓaawo, ko seekirte, goɗɗum ko tele nano maa ñaamo. Fof ko fiyo belenji ɗin yaltude e buse ɗen. Nelaaɗo maakuno fii maɓɓe, o maaki, "Lam arahum", mi yi'aali ɓe. Haba hari ɓe woodaano nden ñalnde. Kono enen, Allah tawni en. Allah watta ɓe naɓoode en ka ɓe woni yaade ton. Allah watta en nooto ko ɓe woni noddude kon. Wan non ko noddooɓe fii yaagol yiite jahannama. Ɓe mooli Allah. No jeyaa e gomɗingol Nelaaɗo Allah on, jaɓugol wondema kala ko o wi'unoo aray. Hay si araali tawo, darngal ngal dartaa ko ɗum waɗaali. Goɗɗum ɗum en yi'i. Awa, settanagol Nelaaɗo Allah on nelal ngal, du'anoo yimɓe, sahaaba ɓen e musidal makko ngal, e kala jokkuɓe mo jokkini no moƴƴiri haa hannde haa darngal ngal daroo. Si en feƴƴii ɗum, a hari en feƴƴiino ɗon. Jokkugol kala ko Allah on yamiri kon yo jokke e hakkeeji jiyaaɓe makko, e hakkeeji makko ɗin kanko Allah, ɗum woni wootinɗingol ngol Allah, e hakke Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam, jaɓugol nelal ngal, e jaɓugol wondema huunde rewirtaake Allah sinaa ko o nelira kon, e kala ko o wi'i waɗay, waɗay. Si ɗum ɗon fof feƴƴii, jokkee enɗan maaji mon ɗin, ko wiyetee enɗan, wonaa mo neɗɗo mo fottirɗaa nii tun, tawɗaa mo moƴƴi jikku hawrun e welduɗon. Wiyetee enɗan, si feƴƴii yumma maa e ben maa, ko kala mo jeydirɗaa telen ma ka baaben maa, e kala mo jeydirɗaa ka yumma maa iwi ton, e ɓe ɓe jeydirɗaa ka baaben maa, kala ɓe onon maama, onon maama soro gooto on, kala onon manta soro gooto on, haa onon hawtuɓe soro, ben mon ko baaba gooto, haa ben mon ko neene gooto, baaba gooto, haa ben mon ko baaba gooto, tun naa neene gooto, haa ben mon ko neene gooto, tun naa baaba gooto, ko ɓe wiyetee enɗan telen ka baaba. Telen ka neene ka yumma maa iwi ton, ɓiɓɓe kawra, ɓiɓɓe bandiraaɓe yumma maa ɓen. Hara on tigi e yumma maa, e ben maɓɓe, e yumma maa e ben on tigi no hawti neene e baaba. Aa, iɓe hawti neene tun, maa o, iɓe hawti baaba tun. Aa, soro maɓɓe wonnoo neene gooto. Haa no woɗɗiri non ko ɓe wi'etee enɗan. Ɗum no wi'ee ka haala Pular dewol. Ka neene on tiiwi ton. Ɓe ka gorol, ɓe ka siɓɓe baaben maa ɓen gorol. Ko an e ɓen hawti yettoore. Ko onon senndata leydi, onon senndata teewu debeere. Si a warii goɗɗo, ɗa duwaa yoɓude diya, ko kamɓe yoɓata. Ɓe mantorteeɓe. Ɓe ɓe annduɗaa si tawii a maayii, innete habbee haa yimɓe maɓɓe ɓen ara. Ko ɓen anndi si tawii ko ɗoo wattintee e si tawii nattetee. Jokkagol ɓe. Khutba on no haala fii ɗum. O wi'i, jokkee enɗan maaji mon ɗin, jokkoron ɓe, hiwroyagol ɓe ka maɓɓe. E neldugol ɓe si no woodi, dépensugol ɓe si tawii ko hannduɓe waɗaneede ko miskinɓe. Jokkiree ɓe, e jokkoree ɓe yurmingol ɓe, e ɓannugol ɓe, e newinangol ɓe jikku mum on. Fotta e on tigi, hiwroɗaa mo, moƴƴa, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi." Na laaton ɓeynguure nden. E nde hiɗa hiwroo mo, hara yeeso maa ngon no hentii, hiɗa ndaarude mo. Har si o iwii ɗon, a lanndaama ko doloki honɗum o watti, hara ɗa anndi. Ko honɗum kufne makko on wa'i, honno hara ɗa anndi. On tigi kadi ko marɗo hakkil, so on fotti on hiwrondirii, o annday ɗon si ɗa considéri mo e sa considéri mo. Hiɗon hiwrondirde, hiɗa ndaarude to. Ɗon wowlude, hiɗa ndaarude to. Ko non o anndirta si hiɗa teddini mo e si hiɗa yawi mo. Si tawii ko jon hakkil. Walil janib, e newingol jikku, wa basatatil wajhi, e hentingol yeeso, e teddingol mo. E kala ko yimɓe ɓen anndi, ko ka aada, e ko yimɓe ɓen woowi, ko innetee kon ko jokkugol enɗan. No jeyaa jokkirɗon enɗan ka mbowka, ka aadaaji leydi ndin ɗoo, yahugol faatunde, yahugol dennabo, yahugol peera, e ko nanndi e mum, yahugol salmina on tigi so o iwtii hajju, yahugol ndaaroya mo so o nawni, e ɗowtugol fure makko on, haa tawee e juuluɓe ɓen e makko, e ɗowtugol fure makko on, haa fure on ittee ka nder balangaalu, belnee ka nder qaburu, haa ombitee baɗangol on tigi ɗum ɗoo. Ɗo fof ko silatul arhami jeyaa. Awa, no woodani jokkugol enɗan baraaji mawɗi ka Allah. Wanno jokkugol enɗan no jeyaa e sababuuji wonayɗi sabu haa on tigi naata aljanna. Alqur'aana on no seeditee ɗum. Allah on daali ka nder Alqur'aana, o wi'i, "Innama yatazakkaru," waddi aadatu hasirin. "Innama yatazakkaru," ko waajitotoo dey, "ulul albaabi," ko joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. Mo sifaade ɓe yeeso ɗoo. O wi'i ko ɓen ɓe annduɗaa, alladina, ko ɓen, yuufuuna, ɓe hino hunna, bi ahdillahi, ahadi Allah ndin, ko ɓe haaldunoo kon e Allah wonnama ko kanko tun ɓe rewata. Wala yanquduna al misaqa, ɓe pittata ahdi ko ɓe haaldida kon, kamɓe e Allah o, kamɓe e yimɓe o. O watti ɗon kadi e sifaaji maɓɓe ɗin, ko yimɓe wootuɓe ɓe wona sifeede ni, walladina, ɓen yasiluna, ɓe hino jokkoo, ma amara Allahu, kon ko Allah on yamiri, bihi, e mum, an yusala, no yo jokke, wa yakhsawna rabbahum, hiɓe hula Joomiraaɗo maɓɓe on, wa yakhafuna, hiɓe hula suu al hisaabi, hasboore bonde nden. Yo Allah dandu en. Ɓe molli Allah. Hasboore bonde gooto daɗaali ɗum tawo. Ko wiyetee hasboore bonde, ko argol darngal. Golle moƴƴe ɗen hawkee. On tii lannditoree kala ko boni kon fof. Ko juulanoo, e ko jannganoo, e ko ittanoo zakka, kala ko on tii waɗirnoo fii Alla, ɗum ɗon salee yoɓeede. Kala ko on tii faayunoo, e ko o fayti, e ko o tewi, o nanngiree, ɗum ɗon ko wi'etee suu alhisaab. Si ɗum ko feƴƴi, si feƴƴii ɗon ko yaagol yiite jahannama. Hiɗen mooli Alla. Si moƴƴi ɗin fof hawkaama, bonɗi ɗin fof e on tii nanngitiraama, hay si duubulaaki, bone seeɗa ni yonay, on tii yahay jahannama. Wa yakhafuna suu alhisaab. Mo sifoo ɓen haa jooni, o wi'i, "Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim." Ɓen muññiiɓe, hara ɓe muññori ko sabu ɗaɓɓugol baraaji Joomiraaɗo maɓɓe on. Mo sifoo ɓe haa jooni, o wi'i, "Wa aqamu salata." Ɓe ñinni julde nden, o as-salata, si tawi no waɗi alifu on e laamu on, haray ko ma'rifa, haray ko waqtuuji ɗin joyi woni ko faanaa e mum. "Wa anfaqu mimma razaqnahum." Ɓe dépense, ɓe itti sadaka, ɓe sakki, "mimma razaqnahum", yoga e ko men arsiki, min o ko litta boyeeti. Si on tii no waawi ittude sadaka ko o mari kon fof, ella alaa e mum. Kono ko imaanu jano hewtinta ɗon goɗɗo, Abubakri waɗi ɗum ñande goo. Nelaaɗo wi'i, enen faala hatonjini e jawdi fii yaagol jihaadi. Abubakri Siddiqi mo mari guluuji jeetati, o yahi o addi fof o jonni Nelaaɗo Alla on. Umar no wannoo ka hakkil mum, wonde ma tuma fof min e Nelaaɗo, min e Abubakri men waɗi ado, men ɓurondiri fii ittugol sadaka, o ɓuray lan, hannde non o ɓurataa lan. Kono o anndaa ko Abubakri Siddiqi miiji. Kanko marno guluuji jeetati, kanko o yahi o fecci hakkunde, o addi guluuji nayi. Tawi oya ɓurii mo. No sella ka on tii itta sadaka fof ko o mari kon fii Alla. Si on tii itti feccere hakkunde non, ɗum ɗon, ko ɗum ɗon Umar wannoo, kono sifa ɓen alaa e hoore leydi ndin hannde. O gollanooɓe ɗo ɓuri ɗuuɗude. Innama fii sabilillahi on tii waɗay ni, o yurno, o yurno haa so heɓaali 1000 francs, o inna feƴƴe on rewe. Ma o jonna 5000, o inna adde 4000 francs. Oɗo manjalla ji on, o ɗaɓɓa cewɗi, o jonnite ma 4000 francs. Fii aduna ga, o naɓorani 1000 francs on laakhira. Ka feewa ton. Ka wona e luttoyeede ton. Ka tawata bi fuɗɗa yaheede hay gooto araali. Yaaɗo wo, en yiddata hannde kadi, yaaɗo wo o noddaali. Alo, mi hewtoyi, alaa, si on tii hewti gaburu. Ton maɗani 1000 francs, ga, ka iwetee ko neeɓata hay seeɗa, waɗa, accane 4000 watte ka jiifa. Anndi ko non ɗuuɗeten waɗirde. Joomiraaɗo on sifoo ɓe yimɓe, "Wa anfaqu mimma razaqnahum." Zakka on ko ɗo jeyaa, ko ɗo kadi jeyaa e sadakaaji gatteeji ɗin, harana zakka. So on tii itti zakka on haa gasi, o humpito ñalaande ka ñande goo, e ɓeyngu kaari no maayu no acci ɓeynguure. Hay huunde alaa, ɓe alaa defude. O waɗa ɗon saaku maaro, o naɓana ɓe, o okka ɓe 1 million, harana zakka. Sifa ɗin sadakaaji. "Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a." Hiɓe yoɓira moƴƴere ko boni. Goɗɗo no waɗa ɓe ko boni, ɓe yoɓira ko moƴƴi. Musiɗɗo ma nawnaaɗo haa naɓa, ɓe naɓe ma Donka, ɓe naɓe ma Ignace Ding. Wona toon haa yalta, o saloo tippiroyde toon. Hara le o anndi, kanko o nawna tun, yaha ndaaroyaa mo. Ko ɗum wiyetee, "Wa yadra'una bil hasanati sayyi'a." Kanko e mo boni haa a nawni, o nani fof, anndi nawnaare ma nden. Siɓɓe jananɓe ɓe fottuɗaa ɗo, yahi ndaaroyi ma, neldu ma. Kanko o salliyaade, o yattu ma ɗon haɓuna. On ɗon nawna, yaha ndaaroyaa mo, neldaa mo. Baraaji no e mum. Kadi o wattanay hakkillo, miijito haa huunde juuta, o inna moodi ni lan jaasiye. He, o ɓurii lan. O qirritoto ɗum, hay sina yeeso ma. "Yadra'una bil hasanati sayyi'a." O wi'i, "Ulaa'ika", ɓee ɗoo waaɓe nii, ɓee sifaaɓe ɗoo, "lahum", ko ɓen woni ɓe woodani ɗum, "uqbad daari", battane moƴƴe ɗen, battane moƴƴe ko naatugol aljanna. Allah arsuku en ɗum. Mo sifaade noon ko wiyetee uqbad daar o kon. O wi'i ko wiyetee uqbad daar, jannatu adnin, ko aljannaaji ñiiɓal. Yadkhuluuna, hiɓe naata e mum. Na noon kamɓe tun. Kamɓe, wa man salaha, e kala on moƴƴinɗo golle, min abaa'ihim, e baabiraaɓe maɓɓe, wa azwaajihim, e ɓeynguuli maɓɓe, wa zurriyaatihim, e ɓiɓɓe maɓɓe. So on tii woni o moƴƴi, Allah naadii mo aljanna. Ko yurmeende Allah kay, teddungal Allah. Hara ben on tii kadi ko julɗo. Hara baaben maa hiɗon woɗɗondiri moƴƴa ka moƴƴugol. Allah teddinirte innugal, awa jooni mi ƴawnii darja baaben maa, an hiɗa hunjino Alqur'aana, baaben maa ɓe feƴƴano Alam tara kayfa. Kono fii yo ɓernde maa nden waalo, o inna awa men waɗi on darja gooto fii yo ɓernde maa ɓuttu. Ko noon kadi ɓeynguuli on tigi ɗin, hay si on fotataano dewal, ko noon kadi ɓiɓɓe on tigi ɓen, on fof woɗon e darjaaji gooti, e immeuble ji gooti ɗin ka nder aljanna, fii yo ɓernde nden waalo. Allah no waɗa, no jeyaa e ko Allah waɗanta julɓe ɓen, yo Allah on tawno en e ɓen waɗanteeɓe ɗum. Wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Malaikaaɓe no naata, salmina ɓe ka nder aljannaaji ton, ɓe naatira kala dambuɗe ɗen fof, ko dambuɗe jeetati haray won ton. Si ɓe malaikaaɓe ngewti ɓe maaka, "Salaamun alaykum, kisiyee woni e dow mooɗon, bima sabartum, sabu ko muññinoɗon kon ka aduna. Fa ni'ma uqubad dar, moƴƴi battane moƴƴe ɗen ka aljanna ɗo." Haray ɗum ko fuu ɗum wattanaade hakkil. Telen ka Alqur'aana en haaɗay ɗon. Telen ka hadiisaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Yettama e Abi Ayyub al Ansari. Ko o Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam jippinoo ka mum ñande ɓe hewti Madina. O wi, "Jaa rajulu," gorko arno ñande goo, "ila nabiyyi," ka annabiijo on sallallahu alayhi wa sallam. O hewti, o salmini Nelaaɗo Allah on, o wi, "Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, miɗo faalaa yaa tindinan golle ɗe hino ɓattinammi ka aljanna, ɗe woɗɗinammi ka yiite." Nelaaɗo on no jaabaade. Enen fof enen tawaaɓe. Nelaaɗo on maaki, "Fii yaa naatu ka aljanna, woɗɗitoɗaa ka yiite, ta'budullah, a reway Allah, wala tushrik bihi shay'an." O wi'aali ahadan, hara a hawtidaali Allah hay e huunde. Ko fanɗi woo, ko fanɗi. Iwande ma e kulloy wuurkoy ko ne jeyaa ko ɓuri jaasude, coongi. Hara ɓattoraali Allah, ɓattoraali ko wonaa Allah hay coongi. Wonaa gobiire, wonaa sandu jaabere, wonaa piɓol, wonaa talkuru, wonaa hay huunde. Hara on tigi jaɓaali rewde si wonaa Allah. Wa tuqimu salata, ñinna julde farla nden. Wa tuti zakata, itta zakka farla ɗon. Zakka e jawdi. Iwande ma e kaŋŋe, e kaalisi, e mbuuɗi laaɓuɗi, e be'i, e baali, e kala piiji haanaaɗi ittaneede zakka ɗin si hewtii nisaab. Ɗinɗan nden heƴataa ɗo. Fii en an, jento ɗo ko ittantee zakka kon fof. Telen ka mbuuɗi, ko kala mbuuɗi waawɗi soodude garam 85 kaŋŋe. 20 millions e goɗɗum ni, haa telen 30 millions. À partir de ɗon, haray zakka waɗɗike. 20 millions, moins 1 million, moins 20 millions ittantaake zakka. Haray on tigi ko e miskine ɓe njeyaa. Ko noon kadi na'i, jon kolci 20, jon 15 ittataa zakka. À partir de 30 haa yeeso ton. Kono ɗum heƴataa e winndande nden. Kono si ɗen faalaa anndude ɗum no woodi no anndoraa. Wa tasilu rahima, jokkaa enɗam maa ɗam. Woni moƴƴoɗaa e siɓɓe maa ɓen. Siɓɓe e njaatigiiɓe naa gooto. Musidal-yaagal e njaatigiyaagal naa gooto. Njaatigiyaagal ko huuwondiral affaire intérêt. Fanna maa no moƴƴi. Fanna maa kala haaju mo mi waɗi a yahay. Si mi neldii ma a nelday lan. Si mi nawni a ndaaroyi lan, a nawni mi ndaaroy. Sifa ɗum ɗon, terre à terre on. Ɗon e ɗon, ko ɗum ɗon woni njaatigiyaagal. Jokkere enɗan non, ko si tawii miɗo moƴƴi e maa, ko yaa moƴƴo e an. Si mi bonike e maa, ko yaa moƴƴo e an. Parce que hawtugol men enɗan on, wanaa an waɗi, wanaa min waɗi. Wanaa an waɗi haa wonɗen baaba gooto. Fewndo ɗum dogante, fii e won baaba gooto, hay gooto e men tawaaka. Baaba men ƴetti musidal mum ngal, ɓe fayi, ɓe watti e maɓɓe, ɓe ƴawoyi yumma an nokkel kaari. Ko non kadi ɓe ƴamoyi yumma ma nokkel kaari, wonɗen baaba gooto. Wanaa an waɗi, wanaa min waɗi. Ɓay non wanaa min waɗi, wanaa an. Hay gooto e men waawataa ittude. Ɗum e njaatigiyaagal no woɗɗondiri, no nanndi non. Ko njaatigiyaagal non ɓuretee huuwondirireede hannde ka aduna ɗo. No jeyaa e o anndaa Konaakiri ɗo. Goɗɗo jeyaaɗo ka musidal mon waɗay haaju. Naɓanaa mo 5000 maa 20000, hara ɗa mari moƴƴa. Kono ittaa ɓet ko miskinɓe ɓen itti kon. Goɗɗo mo wonɗaa huuwondirde hara ko patron moolanaandu. Ɓee inneteeɓe no maɗɗii goonga. Waɗa enveloppe mo 500000, mo 1 million. Naɓanaa mo. Njaatigiyaagal ngal no ɓuri enɗan ɗan ɗon ka. Ɗum no ka teeren ɗo, no anndaa. Si satti haa on, no waawi, dalil no waawi heɓaade sa. Enveloppe. Ɗa on tigi waɗa beru ko musidal ngal fof waɗi kon. On tigi waɗane beru ko o waawi waɗde kon. Ɗa haaju kono joom mum wayi wo wa'ata. Ara naa non. Wa tasilu rahima, jokka enɗan. Ɗa Nelaaɗo maakani on ti ɗum ɗo. Ɓe inni a reway Allah hara sirkanaali mo. Ñinna julde nden, itta zakka on, tati. Nayi on jokka enɗan. No ɓe maaki mo ɗum ɗo, o wi awa o fokkiti. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki so o jogitike ko ko o yamiraa ɗo, dakhalal jannata, o naatay aljanna. Ko ko mi yamiri mo ɗo, ko ko mi jaabi mo ɗo e lanndal ngal. So o rewii Allah, o sirkanaali Allah, o juulii waqtuuji ɗin jowi, o ittii zakka on, o jokkii enɗan makko ɗan, dakhalal jannata. Aray lanni, ko ɗum neɗɗo faala. Ɓaa ka aljanna ɗo, si on tii hewtii ton, Haray no woodi ton ɓurɓe mo buy, kono ko o heɓi kon yonay. Neɗɗo ɓurɗo jaasude darja ka nder aljanna, haray himo mari wa aduna laabi 10. Ton no yaaji koy. Haray ko ɗum fof ɗen wattande hakkille. Fahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, kono e jiyaaɓe Allah, jokkugol enɗan no wona sabu ngurndan on tii juuta. Awa hay si ɗan juutaali, ɗan waɗee barki. E heewugol arsike. Sabu Nelaaɗo Allah on sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, on faalaaɗo, on mo weltini ɗum, nde o yaññante arsike makko on, o juutinane e batte makko, maanaa ngurndan makko ɗan moƴƴa, Allah waɗa barki e ɓeynguure makko nden ɓaawo makko, fal yasil rahimahu, yo jokku enɗan makko ɗan. Ɗum ɗoo ko nii winndori ka binndi. No jeyaa e ko anndaa ka hoore leydi ɗoo, sa ɗoo wo ka me'en to wo, spécialement ka iwruɗen to, ɓaa enen ɗoo, neeɓaali ko arɗen ɗoo, e mawɓe ittaynooɓe sadaka ɓen, hara soono wo soono no mbatee ñaamee ka maɓɓe. Kamɓe naa ƴoyre, naa gollangol e ɗoo tun. Haa jooni galleeji maɓɓe ɗin no wuuri. Geɗalɓe maɓɓe ɓen no kelɗi, tandiraaɓe maɓɓe ɓen no kelɗi, galleeji maɓɓe ɗin no darii. Ko gaa kadi hara ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, alhamdulillah, ittaynooɓe sadaka ɓen. Ittugol sadaka on, ko e mun jeyaa jokkugol enɗan. On si on tii hollii ƴoyre, an ko a heɓɗaa ko yo o maru, awa Allah no ɓurmaa ƴoyre. Anndi ka haala Pulaar ɗoo ɓe innay ken ko ƴoyre, kono ken keti ken ko ɗayre. Heɓugol tun mooɓa, salo accutude ko fanɗi o ko fanɗi. Ɗum ko ella feeñuɗo. E jokkere enɗan ɗum waawataa laataade hara jonnugol tawaaka e mum. Hara jonnugol tawaaka e mum. Ittugol sadaka ko huunde mawnde, mawnde ka Lislaam. Ndaaro, tugal Lislaam ɗen ko jowi. Aranal ngal ko seeditagol Allah, nka ko Allah ngun, e nelal Nelaaɗo Allah on, ko tugalal non, tugalal non. Ɗiɗaɓal ngal ko ittugol, ko juulugol waqtuuji ɗin jowi. Tati on ko ittugol zakka. O waɗani ɓen hendotooɓe zakka gurupaaji jeetati. Soono wo soono ka memuɗaa Alqur'aana on wo a fottay ton fii ittugol sadaka. Suratul Baqara, kañum ɓuri juutude e kala simooje Alqur'aana ɗen. Ɗon e aayeeje joyi tawi o wi'i ɗon, "Wa mimma razaqnahum yunfiquna." O jokki ɗon, "Yunfiquna, yunfiquna, wa anfiqu," haa e Suratul Muzammil to, o wi'a, "Ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra." O jokki ɗon fii ittugol sadaka, mo inna e nder Alqur'aana, "Man zallazi yuqridu Allaha qardan hasanan." O jokki ɗon haa, "Ara'ayta allazi yukazzibu biddin. Fa dhalika allazi yadu'ul yatima wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Ɗum ɗo fof ko fii ittugol sadaka, fii jonnugol. Moƴƴuɓe feƴƴunooɓe ɓen kamɓe, hari ko fii to ɓe woni gollude. Ɗo ko ndaarugol ko ngurndan maaɗa gasataa e ɓaawo mum kon, ƴettaa ɗum ɗon, ko lutti kon ardinaa ko. Haa daari no aduna yaawiri ni waynitaade, no aduna dugulɗiniri ni, e no laakhira e woniri ni, ko ton feewaa, ko ton kadi heddotoo. A waɗanay aduna on 2,5%. 99,9% on waɗanaa laakhira. Sabu ko aduna e jaasi kon. Aduna waynondiral mum no kaani, ya akhi. Ala darbil misal, si goɗɗo maayi. E tawaaɓe ɗon ɓe aray ɓe itta hurundaare maa nden. Ɓe ƴetta téléphone maa on. Ɓe ƴetta mbuuɗi si ɗa jogii ɓe arta ka jiif. Si ko nunɗuɓe ɓe jonnitta ɓeyngu nden, si ɓe nunɗaa nunɗuɓe aray mo ɓe ko ƴetti kon kañum jeeyi. Ɓe ɓorta doloke maa on, ɓe ɓorta tumban, ɓe ɓorta e caleçon si on tino waɗi. Ko wowno waɗande hoore makko on ka hurko. O wi'e nanngugol salligi. Ɗum si iwti nanngugol salligi, on tii acciti fof, ɓe inna ko ittugol kaɗɗa. Ɓe laɓɓina on tigi. Ɓe ƴetta wudere, ɓe sudda mo. Ɓe ƴetta mo direct. Ɗo yimɓe ɓen fof arde hara ɓe inni naɓe ka morgo ka juulirde. Ɓe naɓa on tigi ɗon, ɓe waɗa mo ɗon e saamur kanko tun. Ɓe arta ɓe jokkita haaju jooni non haray en ŋaɓoto Alhaji Kaari en haa si ɓe arii ndaaren ko honno. Sifa ɗum. Ko fuɗɗoode iwgol aduna ngol ni. Ɓe ƴetta on tigi ɗon, ɓe jokka mo ɗon, ɓe jokka mo ɗon haa ɓe wallinoya mo e ngayka. Si ɓe gayni ɓe anna adde e peccal ngal. Ɓe adda peccal, ya akhi. Ɓe inna adde e ñooge. Ɗum ñooge ko huɗo en, haako en, fooka en. Si ɓe gayni waɗde ɗum ɗon fof, ɓe inna yo ɓe ka hirnaange addu. Maa ɓe ko funnaange addu. Ɓe watta leydi e hoore ma. Ɓe yaha ɓe jokkitoo ko ɓe jokki. Si ko o zamaanu mo wonɗen ɗo, hiɓe ombitude ma. Woɓɓe no inna alo, meɗen ka télé, meɗen ka ɓerɗe. Si men annde umbitanooki Alhaji Kaari en no faati, si men gayni meɗen arde. Hono aduna waynondirte. Ko njaatigiijo mo moƴƴa, si ɗon huwondirde ko ya waɗɗor amora asura. Ñande goo o janfoto ma koy. Foti wattande hakke. Hutuba on fof ko fii jokkere en ɗa wonno haalde. Si goɗɗum ngo yollitike toon, haray yolliti toon toon. Nelaaɗo o maaki, sallallahu alaihi wasallam, en yewti on hadiise ɗon, kala ko faalaaɗo juutnaneede ngurndan mun ɗan, maa ɗum yo ngurndan ɗan waɗe barke, si ɗan juuta, yo geɗalɓe ɓen batte makko on waɗe barki ɓaawo makko, yo on tii jokku enɗan makko ɗan, ɗum woni yo o yiɗu siɓɓe makko ɓen. Hadiise goo, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, enɗan hino yowitii ka arsi. Enɗan ɗan no wi'a, bilisaanil haali, ma bilisaanil maqaali, man wasalani wasalahullah. On jokkuɗo lan, yo Allah on jokku fii makko. Yo Allah moƴƴin alhaali makko. O maman gata'ani, kala on taƴuɗo lan min enɗan, yo Allah taƴu fii makko. Haray on jokkugol enɗan ko huunde ɗaɓɓaande, huunde fotaande wattaneede hakkille mum. Haray Allah on no yiɗi, kono ko intérêt hakkunde men. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أعظم الناس قدرا وأرفعهم ذكرا، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، قاموا بالحق وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، اتقوا الله تعالى واعلموا أن بعض الناس لا يصل أقاربه إلا إذا وصلوه، وهذا في الحقيقة ليس بصلة، فإنه مكافأة. إذن إن المروءة والفطرة السليمة تقتضي مكافأة من أحسن إليك قريبا كان أم بعيدا، لقوله صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن هو الذي إذا قطعت رحمه وصلها، فصلوا أرحامكم وإن قطعوكم، وستكون العاقبة لكم عليهم. فقد جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، إن لي قرابة أصلهم ويقطعونني، وأحسن إليهم ويسيئون إلي، وأحلم عنهم ويجهلون علي. فقال: لئن كنت كما قلت فكأنما تسفهم المال، ولا يزال معك من الله ظهير عليهم ما دمت على ذلك. Musidɓe julɓe tedduɓe, yettoore woodani Allah tabaraka wa taala, lanɗo bajjo taguɗo nde ɗo tagoore fof e neemaaji makko. Alaa jaggitugol maa ɗum, alaa yottagol sinaa e dow tooñooɓe ɓen. No seedo alaa reweteeɗo e goonga si wanaa Allah, alaa hanndiduɗo e reweede. Waɗiree fii mum, acciree fii mum, jortee, hulee kammbaaji mum, waɗiree tama'u fii naatugol aljanna, acciree kulol naatugol yiite jahannama, sinaa Allah tabaraka wa taala. Miɗo seeditano nelaaɗo makko on nelal ngal, e wondema on jiyaaɗo ɓurɗo moƴƴude e jiyaaɓe ɓen ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo makko, ɓurɗo yimɓe ɓen fof toowude darja, ɓurɗo ɓe fof nantude innde, ɓurɗo yimɓe ɓen fof wowleede innde mum e hoore leydi ndin. Anndi ko fii innde wonaa dogeede hannde. So a yii goɗɗo inni no faalaa laamu, toon fof goɗɗo inni no faalaa président de la république yaagal, haray on tigi feƴƴii kolngal en heege en, anngal ka waale en. Mba haray o faalaa yo wowle ka aduna ko kaari woni président de la république nokkel kaari. Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, denndaangal ɓiɓɓe Aadama wonɓe ɓen e hoore leydi ndin, ko innde makko adetee, innde makko ɓuretee wowleede e hoore leydi ndin. Wan noon, kala ka goɗɗo noddini, o inna: "Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Kala ka wona noddineede toon, waqutuuji ɗin joyi si no noddinaneede e ñallal ngal, innde makko wowlete. Kala ka julde darnante, innde makko wowlete. Kala ka waɗa tahiyya, si on tino juulede, innde makko wowlete. Kala ka dewgal du'ete, innde makko wowlete. Kala ka waqutu on juula, waqutu juula, juulete e makko, "Allahumma salli ala Muhammadin, ha innaka hamidum majid." Ndarande ɗum ɗon, haray alaa mo innde mum wona e wowlede e ɓiɓɓe Aadama ɓen sifa makko. Na Bill Clinton, wona Kadhafi, wona hombo de. Alaa mo innde mum wona e haaleede e hoore leydi ndin ɓuri Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ɗum si Allah wi ka nder Alqur'an: "Wa rafa'na laka zikraka." Min ɓantan ma jantawol ma ngol, min townan ma innde ma nden. Ta innde ma no wowle e hoore leydi ndin ɓuri yimɓe fof. Ko goɗɗo darjini wo, ko goɗɗo mari jawdi wo, ko haa tun o maaya. Si on tigi maayi, innde makko wowlete ɗen balɗe ɗon seeɗa, si neeɓi yejjite. Nelson Mandela, o jeyaa neɗɗo jeyaaɗo e ɓurɓe muybinde, ɓurɓe jaahinde ka aduna ɗo. Ko woni Allah okkaali mo wo ko l'islam. Kono o ɓattotaako Nelaaɗo Allah fii wowleede innde mum. Siba, o zaman men ɗo heɓaali wano makko. Non seulement ko keefeero sabu muñal makko ngal. Kono Alaa ɗowtiroowo e Nelaaɗo Allah, alaa ittoowo ɓe ka teddudi maa ka peƴalum fii darjinde e yewteede innde mum. Kala ka noddina, kala ka darnana julle, kala, kala. Ɓiɓɓe Adama ɓurɓe moƴƴude ɓen, mo bee jooɗoto juula e makko. اللهم صل على محمد وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. Nooneeji, nooneeji. Waɗirooɓe siihaaji farla e laɓi e sari'ayankooji ɗin woo, siihaaji bidi'ayankooji ɗin woo. Juuloyooɓe Nelaaɗo Allah tawa ko e siihaaji, maanaa mbaadiiji ɗi Nelaaɗo on janngini ɗin. Ɓee ɗoo no juulude e Nelaaɗo Allah. Bidi'ayankooɓe ɓen, suufiyankooɓe ɓen, moƴƴinɓe fasonji goo no juulirte e Nelaaɗo Allah. Ɓen kadi no juulde e Nelaaɗo Allah. Fow ko jantagol innde makko. اللهم صل على محمد صلاة تنجينا. E ko nanndi e mum. Ɗum ɗoo fow ko jantagol innde makko. Ɓiɓɓe Aadama ɓen fow, mbi Allah wallini leydi ndin, alaa mo innde mum wonaa e wowleede ɓuri o. Allah on juula e makko, hisna mo. E ñande goo, mi hewtaa ko seeɗa. Kono jiyaaɓe Allah, yoga e yimɓe, ɓe jokkataa enɗan maɓɓe ɗan, si naa, si enɗan maɓɓe ɗan no jokki e maɓɓe. Ɗum ɗoo, tawata si siɗɗo ma on waɗanaali ma, waɗantaa mo, ka haqiiqa, wanaa enɗan. Bal ɗum ɗoo ko waɗanan mi waɗane. Waɗanan mi waɗane. Ɓayra o arno haaju an on, min kadi mi yahi haaju makko. E nden ñande ko enen fof ko haaju men ɗoo. E ma immini délégation, ma en fof yahen. Surtout si goɗɗum no woodi. Fa innahu, no waɗangol waɗanɗo ɗum on, mukafa'atun, ko yoɓitirgol moƴƴere moƴƴere. Wan non neɗɗankaaku, ko wiyetee kon neɗɗankaaku, timmugol e hakkille hisuɗe, e no jaɓa yoɓitugol, waɗangol moƴƴere kala waɗanɗo ma moƴƴere. Neɗɗo ko maccuɗo kala waɗanɗo mo moƴƴere. Al ihsan, yani, honno? Jubilatil insan ala hubbil insani ala man ahsana ilay. Neɗɗo no tagaa, o muulaa e yiɗugol waɗande, waɗɗo, e yiɗugol waɗugol, waɗangol moƴƴere kala waɗanɗo mo ko moƴƴi. Neɗɗo no jeyaa e mbaadi no Allah tagiri mo non, yiɗugol waɗanɗo mo moƴƴere, yiɗugol waɗangol moƴƴere waɗanɗo mo moƴƴere. Yani yiɗugol yoɓitirde moƴƴere moƴƴere. Hakkille hisuɗe e neɗɗankaagu timmungu no yiɗi, no jaɓi, no weltori kala moƴƴiiɗo e ma, yaa moƴƴo e makko. Si tawi ko si on tigi waɗanii ma, waɗanaa mo, ɗum ɗoo naa enɗan, ɗum ɗoo ko njaatigiyaagal ni. No waawi taƴude, hara kadi feloore ɗuuɗaa e mum. Ko enɗan ɗan, feloore nde woni e mum. Enɗan ɗan, si ɓe waɗanii ma, ko yaa waɗan ɓe. Ɓe waɗanaali mo, ko yaa waɗan ɓe. Si ɓe yahii ɓe hiwrike ma kama, ko yaa hiwroyo ɓe. Si ɓe hiwraaki ma, ko yaa hiwroyo ɓe. Ɗum non na hakkunde mon goy, na fii maa go, na fii maa, na fii maɓɓe goy, ko fii maa, ko fii yo hakkunde maa e Allah moƴƴu, fii yo Allah yiɗe, fii ya naatu aljanna. Tawde non fii ya naatu aljanna no toon, fii ya daɗu yiite no toon, ɗo duwa yejjutude kala ko woni ɓaawo ɗum. An e kaari ko baaba gooto, ñande goo yumma makko piino yumma ma. Ɓaa ɗum no jeyaa e ko taƴata enɗan. Ko huunde nde welaa yejjutude. Ñande goo, neenan kaari pii neenan. Neene kaari, ko min mbe gooto. Tawa ɗum no ƴakka ga. Ko etagol gerda e wonkii kin haa ɗum iwa nder ton. Jokkondira e baaba gooto ma on. Fii yumma mon no nawlirno, ɓaa nawlirayaagal kañum e giggol ɗuuɗaa ɗowtirde. Ɓaa ƴettugol debbo adda, tawtina debbo goo. No wayi o moƴƴingol wiigol darnay suudu e nder suudu. Na huunde welde fii, ma hoggo e nder hoggo. Yontin waɗde ɗum, ko yo o wakkilo. Kono noon ɗuuɗataa deƴƴude. Aray, kono ta gorko jokku ɗum. Gorko kañum, ko tuma on tii jombi o, si on tii annda, e sonjaa ko baaba e makko rondinoo kon. Ta ɗum haɗu an e baaba gooto ma jokka enɗan. Ɓaa taƴu enɗan no ɗuuɗi yurde e o baaba gooto. Tanaaji buy ko ɗon watte misal, kaari no jokki mi annay ko men baaba gooto. A ɗuuɗataa nande kaari no jokki mi annay ko men neene gooto. Bal ko kaari e kaari no weldi a innay ko ɓe neene gooto. Kaari no jokki mi annay ko men baaba gooto. A baaba gooto ko giɗo. Ko jeyɗo. Wonaa gooto e mon waɗi démarche fii yo wonu baaba gooto. Ko Allah hoddiri yo on wonu baaba gooto. Tawi baaba en men maayi. Baaba en men no acci foto gooto. Ɗo yo en yahu ɓe tiirana en on foto. E mo bee men heɓa naɓa waɗa, kadra ɗum haa laɓe wenga ka salon mum. Yiya ɗon. No waɗi ko ɓuri ɗum. Ayra ko en baaba gooto. Lan nandi e baaba en an. An kadi nandi e maɓɓe. Ndaaran mi ndaare. Ɗum no ɓuri foto. Ko ɗum fotde wattande hakkille. Haray, ko yewtuɗen wo, ko yewtuɗen fii o jokkere enɗan, wooday ko lutti kon yewtaali. Haray, Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallama, e sakkitora e firgol on ɗon hadis, Ɓe maaki, "Laysal wasilu bil mukafi'i." Wonaali jokkuɗo enɗan wattotooɗo si waɗaama. Bal ko woni enɗan, ko on mo annduɗaa si enɗan makko ɗan taƴike mo, ɓe selii mo, ɓe tertike mo, o jokkoo ɓe kanko. O wa'a wa hoore makko. Ko ɗum woni jokkugol enɗan. Ɗum ɗon feƴƴi, en ɓeyda e ɗum hadiise goo, e tongita yimɓe. Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam ñande goo, ɓe maaki, "Alaa unabbi'ukum bi akbaril kabaa'iri salaasan?" Fa qaalu, "Balaa ya Rasuulallah." Qaala, "Al-ishraaku billah wa uquuqul waalidayni." Hadiise mo mi anndunoo goo, o watti ɗon, "Alaa wa shahaadatu zuuri, alaa wa qawlu zuuri." Fa kaana muttaki'an, fa jalasa. Nelaaɗo on, sallallahu alayhi wa sallam, wondi e sahaabaaɓe ñande goo. O wi'i, "Ene, on accataa mi yeeto on ko ɓuri mawnude e bakkatuuji ɗin?" Ɓe maaki ɗum tati. "Alaa unabbi'ukum bi akbaril kabaa'iri?" Laabi tati. Ɓe maaki, "Balaa, ya Rasuulallah, yeeto men ko honɗum ɓuri mawnude e bakkatuuji ɗin?" Nelaaɗo on maaki, "Ko al-ishraaku billah, ko sirkangol Allah. E wa uquuqul waalidayni, e yawagol neene mum e ɓen mum." Hari ɓe soɓɓini, ɓe ɓanti, ɓe tooli, ɓe inni, "Alaa wa qawlu zuuri, alaa wa shahaadatu zuuri." Ɓe yewti ɗum haa sahaabaaɓe ɓen inni, "Fotiino o accirani, o tampi." Nelaaɗo on maaki, sallallahu alayhi wa sallam, "Ene, on accataa mi yeeto on ko ɓuri mawnude e bakkatuuji ɗin?" Ɓe maaki ɗum laabi tati, sabu himmugol mum. Sahaabaaɓe ɓen inni, "Naam, yeeto men." Ɓe maaki ko sirkangol Allah, e yawagol neene e baaba. Ɓe maaki e wowlugol fenaande, e seeditagol fenaande. Wi'ugol miɗo anndi hara a anndaa. Wi'ugol meɗen tawa ko menen tigi woni seede. Ɗum wona sabu hakke goɗɗo yoolo, teeren goɗɗo yoolo, galle goɗɗo yoolo. E jattindire, ɓurɗo jogaade jagge wo, ɓurɗo jogaade sete wo, ɓuraaɗo nunnaneede wo, ɓuraaɗo tanƴinoreede wo, on ɗon hendo, miskiino on fole. Inne en ronku hiɗen reeni ko honto goonga woniri, kono ɓay en waawataa. On nde hiɗen wowla ɗum. Alaaji en tooñay kumpay ko woni, kono en suusataa. Wonde no wowliree non. Ndi seeditane fenaande, ɓayray mo tanƴinoraa, no waɗa wonde. Haray en fof watten hakkil, en torki Allah subhanahu wa taala, ko waɗɗen kon, kon fof ko tawi no feewi, no laaɓa, no hawrondiri e yamiroore Allah nden, e sunna Nelaaɗo Allah on, yo Allah on jaɓan en, o warjo en, o duubulana en, o ɓeydana en. Ko luutondiri e ɗum ɗon kon, tawi no waɗi mbeleeɗe, no waɗi faale, no waɗi majjere e mum, yo Allah on yaafo en. Ɓeydu ko lutti ɗo kon, yo Allah on arsuke en moƴƴinde, yo Allah on arsuke en fewnude, e gollitirgol deftere Allah nden, e sunna Nelaaɗo Allah on, e habbagol ko saati kon, hara ko habbunde laaɓaande. En torki Allah en fof, yo Allah waɗu konngol ngol sakkitotoɗen wowlude ngol hara ko wi'ugol la ilaha illallah. Fof meɗen yo Allah on arsuke en lummbugol siraata, e naatugol aljanna, e yaafeede enen e mawɓe mum, e mawɓe mum, e mawɓe men, haa yeeso toon, haa e zurriyaaji men, e musiɓɓe men, e annduɓe en, e ɓe en anndaa, e waɗanɓe en goɗɗum, e ɓe waɗɗen goɗɗum fof, kala haanuɓe du'aneede e sakkaneede, yo Allah on yaafo ɗum. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا أرحم الراحمين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة الفردوس مآلنا ومصيرنا مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.